Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko ɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof kawɗon mborosa holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal hono subaka foof wiɗon jokke wadde abonné ya Pindi TV ɗum ɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi e oɗo subaka talata hande 14 lewru juin ɗum noon ko arde tan e ko ganduɗa gardiɗo leydi ndi wadde ɗum woni wadde inauguré école mo ganduɗa kañum woni école tan paadoye ɓe ganduɗa kamɓe goni marina national oɗo saaha noon goɗɗum nani nder hen woni kay ko ganduɗa ko kañum woni banggal debbati gorkati ɗum ɗon ne haalama e nder jayndeli meɗen e oɗo subaka ɗum noon e banggue dawrugol kadi nani duumi hen o subaka fo eɗen mbatta sona uddidde roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande e jaynde gendire le soleil mo jinatal gardiɗo leydi ndi ne yaade marine mo Sénégal kamɓe ɓeɗon noon ɓe darima tan gam dañde école mabɓe mo ganduɗa ko hen ɓe formata sukaɓe liggotoɓe ɓe ɗum noon ene jeeya hen yiyete wadde feere ha gandindeɓe kala ko woni ligguey moɓe e ko fayi hen ɗum noon kanko gardiɗo leydi ndi oɗon école udditama te kanko tigui darinoye oɗon école ha ko wayni kay uddita e nder leydi meɗen Sénégal caggal ɗum kay ko kewno toon to Boffa Bayotte diwan mo Casamance wonnoɓe hen ɓe koye ñawore ɓe gonno hanki noon won hen ɓe ganda udda ko haqqe gurdam mumen ɗum koye 16 accusé ji ganduɗa ɓe jopanoma peɗeli e ko way noon jayde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe gaari tan ko ha joni ɓe mbi Sénégal kay jetti indépendance muɗum faade école mo marine ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗo joni ɓe gonta yowitade hay goto gam wawde wadde formation oɗon tawde ɓe dañi oɗon école ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gardiɗo leydi ndi noon oɗo saaha darima tan udditi ɗeɗon dame tawtora ɗum e nder leydi meɗen goɗɗo mo ganduɗa konngudi muɗum nani nder jayde nde woni Birahim Seck gardiɗo société civile ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e wiide makko tan oɗo saaha kamɓe laamu ngu aɓe cuuta konngudi fanude wiide yimɓe ko rebelle aji ko way noon te ɗum aɓe poti ɗum woppude goɗɗum woni gueɗe Boffa Bayotte nane nder jayde quotidien le quotidien garane jayde laas oɗo subaka kañum noon ari tan ko wi kay marine mo Sénégal kay ɓe ngabbiti ha dow ɗum woni konngudi mabɓe ɗo joni ɓe natti yuwitade hay goto ɓe dañi école de formation mabɓe kala koɓe mbatta ɗo joni en mbawi wadde ɗum toon e oɗon école jangguinde sukaɓe uddide hakkillaji mumen kono kadi andinde ɗumen holko woni ligguey mabɓe ɗum ɗon kay nani hen ɓe mbi société civile kay ko dañi e ko tolni candidat ji walla mbiyen observateur uji ene tolni tan e temedde tati e capanɗe jeenayyi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nanni ɗumen e nder leydi ndi gam mbawa wonde observateur uji ko faye élection ji pandaɗi woni hit woni lewru capantate goho e lewru juillet paaɗo o ɗum noon ɓe mbi oɗo mbake kay kañum oɗo saaha kay ko biɗo tan so fawama junggo ma warto saabi ɗum ko banggal pédophilie e tan homosexualité woni banggal debbati gorkate wondude sukaɓe ɓe ganda ko mineur uji ɗum ɗon woni ko ganda nani hen ɓe mbi e Boffa Bayotte probléme walla mbiyen caɗele dañnode tondi ha hewɓe mbara hen ɗum ɗon noon koye lawol wonno ɓe mbi wonɓe ganda kay tatoymoɓe ɗo joni pawa kamɓe ɓe tan udda ko haqqe gurdam mabɓe garane jayde enquête oɗo subaka wi tan ko MFDC kamɓe kay ɗo joni ɓe darima tan walla mbiyen aɓen jiile walla ɓe moddinama ha modde banggal ko kewno to Boffa Bayotte to oɗon procès noon gonnoɗo yeeso ñawoɓe ɓe mbi verdict oɗo saaha walla ko fonno samde hen ko saami koy woni tan procès bo ganduɗa yete dañi oɗon procès noon caggal nde dañno toon to ganduɗa kañum woni to Casamance to ko ɗum toon kewno ɓe mbi noon
maître Ciré Clédor Ly kanko wonno tigi avocat wonnoɓe walla mbiyan tumanoɓe kamɓe mbaɗi ɗeɗon gueɗe o wi tan ko wayni kay woni ko ganduɗa yete fawake lawol saabu ɓe ñawa ko elle jeeyaɓe MFDC te ɗum ɗon wona lawol ɗo joni noon César Atoute Badiane nena yiile e nder aduna o ɗum noon woni ko ganduɗa ko lawol leydi meɗen waɗi ɗum goɗɗum kay ko faye yete jettoyde carte ji muɗum électeur walla mbiyen carte uji d'identité saabu ne anda ɗiɗɗi fo gondi udditi oɗo saaha ɓe mbi ne dañi tan balɗe 45 lewru e ko rewi ko ganduɗa yimɓe ne mbawi ƴettoyde carte uji mumen d'identité caggal ne bindino ha paari garene jayde vox populi ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni wonnoɓe kay e banggue walla yaaɗiɓe César Atoute Badiane ɗo joni ɓe udda tan ko haqqe gurdam mabɓe ɓe mbi o biyeteɗo René Capen kanko noon wi ko so tawi tan ko wayi noon fawama e dow makko ma o warto ɓe mbi noon joom suudu makko e kadi wondiɓe makko fo nani hen e ha tengti avocat ji makko ha o wasa wadde ko way noon ɗum woni konngol ɗi ganduɗa hande nane nder jayde vox populi ɓe gaari kay ha joni tan e banggue konnguɗi Serigne Mansour Sy Djamil suuti fanude ɗum tan e oɗo biyeteɗo Bara Gaye ɗum caggal nde ganduɗa noon Bara Gaye pur toɗɗi ɗum tan e élection ji wona o jeeye candidat ji maɓɓe ɗum ɗon noon kanko Serigne Mansour Sy Djamil o wi ko kanko Bara Gaye ala fo ɗo heedi saabu hande amoni PDS janggo amona to ganduɗa kañum woni pur ɓawa janggo amona ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni Yewwi Askan Wi yo hollit hoore makko hoto woni ɗum woni haala ka woɗɓe noon suutuɓe konngudi mumen kay ha jaabi Serigne Mansour Sy Djamil ko wiide bo tan oɗo saaha kay kanko Mansour Sy Djamil musimo tan koko pur toɗɗi oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo yette Bara Gaye ko ɗum musimo kanko noon Serigne Mansour Sy Djamil o ruttimo o wi ko Amadou Hott ɓuuri laabi temedere o mo ganduɗa ko kanko woni Bara Gaye garene jayde Les Échos kamɓe noon ɓe gaari tan ko hollidde ha joni gardiɗo leydi ndi e darde muɗum e tan wiide ɓeɓe wonɓe banggue marine Sénégal ɓe dañi école maɓɓe oɗo saaha ɗeɗon kay ngal ɗon natal on jii ɗum kañumne ɓe mbi sobowa oɗo saaha ma pertat licence muɗum hakkude mum e Coca Cola ɗum noon ene andando oɗon licence ɓe liggottono hen ko bouteille ɓe jeeyanno wi Coca Cola Fanta Orange walla tan Schweppes ɗum noon woni hande noon ko ganduɗa ene wawi addande ɓe caɗele kamɓe ɓeɗon sobowa ɓe mbi ko kamɓe goni client mo ganduɗa kañum woni client gaɗiɗo mo tan Sen'Eau aɓe jogui ko tolne ujunnaje 3 salarié ji ɓe ganduɗa ena jooɓe toon e kadi ko tolne 15 milliards ɗi ganduɗa ena ɓe nanna ɗum e banggal taxe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni goɗɗum kay ko ganduɗa ma en gar hen nane nder jayde Libération ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko faye banggue walla mbiyen bone pawiɗoy oɗo ɓiɗɗo gorko kay kañum biyeteɗo Serigne Assane Mbacké Helcom ɗum ɗon noon kanko o wondata koye cukalon tokoson ko ganduɗa ko cukalon ngoron kono noon nde o haali o wi tan ko kanko ko wayni amo waɗeteno ɗum nde woni cukalel banggue fo noon o yiilima gam safrade kono noon wawa wonde wawa wadde feere hawa tan ummo e ɗeɗo gueɗe o watta kala nde o yi cukalel gorel hakkille makko wonate muɗum te ko cukalon mineur wonata ɗiɗon konnguɗi noon nani hen gueɗe bonde o waɗi sukaɓe ɓe wadde moɓɓe peɗeli makko jaafoɗon wadde moɓɓe gueɗe goɗɗe walla ni o wiya sukaɓe ɗiɗo yo gondu kanko o jooɗo amo yeeɓa ɗumen ɗum ɗon foof e ɗiɗon boneli nani tigui arta walla ɓe kaali hen e jayde Libération yo Allah dandu en e bone garane jayde L'Observateur kamɓe noon ɓe gaari tan koye konnguɗi ganduɗa yete walla ko kewi toon to diwan mo lycée d'excellence mo Diourbel ɓe mbi sukaɓe oɗo saaha kay natti wondude e haqqille mumen hewɓe ko dañɓe probléme uji koyeɓe koye musoje kono ɓe kadi natti hay andude ɗo poti hedde saabi ɗum ko oɗo usine mo ganduɗa ete ko usine mo crack gonɗo toon to diwan mo Diourbel ɓe wiide mabɓe noon oɗo saaha kay yo tan gardiɗo banggue jangde ni wiye Mamadou
talla daroy deɗo gueɗe kay ɗiɗon oɗon usine ƴeewa no waɗi no waɗana walla sukaɓe goddine tigui oɗo usine saabu ɗum ɗon addi hande bone walla addaniɓe caɗele kamɓe cukalon konɗon ɓe mbi ɗiɗo kay victime aji walla ɓe ganda kanko Serigne Assane Mbacké o waɗiɓe ɗeɗon gueɗe kawtiniɗe ɓe cuuti konnguɗi mabɓe kay ɓe mbi ko tan ko ɓuuri hen hewde e banggal omo waɗa ɗum e goto hôtel gonɗo e nder leydi meɗen kono kadi won sukaɓe ganda o jotto omo yeeɓa ɗumen e baɗe bonde goɗɗum ko ganda kay ari hen woni tan salaire mo Sadio Mané mo Bayern yiiɗi tottudemo ɗum ɗon noon ene tolne milliard uji 13 ɗi ganduɗa ete ko kañum Bayern wima yobmo e hitande foof ɗum ɗon noon mataw tan aɓen gone oɗon ligguey garane jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal banggue stade noon hande ari tan ko hollude won Natal Gana Gueye e Sadio Mané wi tan oɗo saaha aɓene tigui e koyɗe ɓurde hollidde koye mabɓe kono kadi ɓurde darnude koye mabɓe goɗɗo mo ganda kay holliti hoore muɗum e dille muɗum woni toon to Manchester City saabu ɓe ƴetti ko oɗo Alan suka mo ganduɗa ene heptina e banggal football darde muɗum kono kadi fulla muɗum e fayida muɗum e oɗo saaha kanko noon o wi tan ko woni yidde makko ko darade tan gam nannude bituji no hannirta ni e wadde football makko no wowiri wadde ɗum e saaha foof ɓe ganda mbaɗi bilan mumen oɗo saaha kolliti ko jaltini hen woni kay Ligue 1 mo ganda dañino ɗum noon ko bilan mo saison 2021-2022 ɓe mbi ko tolne 311 bituji nannama hen 6 doublé ji dañi hen kono kadi ɗum woni ko ganda gagne Fall ɓe ƴewtidimo ɗum e wondiɓe mabɓe ɗum wonno komin gadda noon walla mbiyen ko ɓurno tengtude e banggue gueɗe rendo walla mbiyen ko ganda kañum woni ko dumino e nder jaydeli meɗen e oɗo subaka hande en mbatta sona uddide e ɓoore wonde no mbaɗirte ɗum subaka foof arde tan e banggal gueɗe rendo walla fait divers meɗon noon hande ane wawi haalde tigui e baɗe walla gueɗe ɗe ganduɗa dañi e dow cukalon goron kanko Serigne Assane Mbacké o waɗi ɗum o fawi ɗum e ɓeɗo sukaɓe worɓe woni baɗe e gueɗe ɗe ganda ko gueɗe bonɗe ɗum noon wondude e cukalon ganda ko cukalon goron tigui wona hay cukalon nde won kanko oɗo gorko mo ganda ko kewɗo jogade yete micro ji e jangdeli e ko way noon e tan ko ganda gueɗe baɗe noon o heewi noon ko nangude sukaɓe o fanay suudu makko o wonda e mumen walla saaha o wiya sukaɓe ɗiɗo yo gondu o sodana ɓeɗo paɗe saabu won hen biɗo nde o wattidi wondude e makko kay wonko ganda dañi hakkude mabɓe ko nde no wimo mami sodane paɗe kese ɗe jiɗɗade ɗum fo ni woni hande ko watte cukalon goron tokoson wadde noon rende nde wona tan ko cukalon ndewon kono renete kono debbo e gorko foof saɗa jogui hen aɗa jogui sukaɓe hande reen ƴewtindo dañ ko ganda ko kañum woni esprit critique e saaha foof ƴewtidade sukaɓe ma yaadiɓe muɗum e wondiɓe muɗum e beɗɗa o kono kadi haaldude sukaɓe saabu waɓe ni hande ko yimɓe ɓe ganda moƴƴani e société sukaɓe yimɓe ganda ko wawɓe bonnude sukaɓe ha tengti e cukalon goron hande ko haalete aduna o banggue debbati gorkati banggue mo ganduɗa yete kamɓe wonɓe ɗiɗon boneji aɓena kaɓo ɗum ha tengte wonɓe banggal LGBT e ko way noon aɓe kaɓo ɗum hande woni tottude sukaɓe e ko way noon liberté ji walla tan ɓe daña yete ko yidde mabɓe woni kala ko ganduɗa to neɗɗo yiiɗi faade fof faya toon so yiiɗi wondude dawadi yo wonde dawadi so yiiɗi wondude pucci noon so yiiɗi wondude gorko e gorko noon debbo e debbo noon ɗum noon hande jiiye mo ganduɗa ko yimɓe ɓe ganda guila sukaɓe ni woni hecciɓe ɓe puɗɗoto nannude ɓe ɗiɗon boneji guila sukaɓe nde goni tokkoson sikketake yiye ina naata galle neɗɗo walla ko way noon sikkettake ni walla hakkille mabɓe yahata hen saabu so wiyama ko worɓe ɗiɗo goni nder walla sukaɓe ɗiɗo goni nder e kanko waji o hay goto sikkitta ko wiyete tan ko ɓe goni toon ko yewtude tawa kanko amona wiya sukaɓe yo mbat gueɗe bonɗe omon wiya sukaɓe yo mbat ɗeɗo gueɗe ɗe ganda ko gueɗe kawtaniɗe a andata ni holno neɗɗo mijoto ɗum kono noon wona ngol ɗo lawol tan o waɗi
ɗe ɗon gueɗe saabu o sokanoma gam ɗe ɗon gueɗe kono kadi o waɗanoma accusé ko ɓoyani tan kadi ɗum ɗon non nden ɗum o udda hen tan ko lewru o woppita o fatey banggue e liggey makko wiyama ngol ɗo lawol ko feeñi ko woni ko gandani hamni kanko e hoore makko wi ko nde o woni suka wonmo ganduɗa ko gorko kañum kanko nene wondanno e makko ina heewi noon saaha foof waɗoɓe ɗeɗo gueɗe so naggama tan gadda tuuma wiide wonɓe ganda ina gondanno e mabɓe ko kawam waɗanno ni walla ko kaari waɗanno ni walla wonɓe gandani ala ko mbaɗa kono noon ko yimɓeɓe ganda hande no mbaɗirta bone ni ko noon mbawiri wadde créé haala walla tan adda e koye mumen mbiya ko kaari waɗannomi ni tawa ɗoɗon histoire ni wodani ɓe jilto tan koɗo ɓe cuuɗi ha wiye ahan ko kaari kay bonnimo walla ko ahan koni kay yaari ko mbaɗanoɗo violé nde woni cukalel walla naggam e naggam ɗum ɗon fof nani aduna o yo Allah dandu en e bone koye ɗi konnguli guddeten ɗo ɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka talata hande tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi e haade en uddude wiide on tan onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jeehe ƴettoye carte uji électeur moɗon carte uji d' identité saabu ko ɗum woni ko ganduɗa kañum woni dande moon e nder leydi moɗon tawde udditama nana ƴettoye yo goto fo ya heɓoya carte électeur muɗum e carte d' identité muɗum yo Allah waɗan en jaami kisal banimon debbo Aissata Ndiaye heɗen en e banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat Ibrahima Thiambane